sino way ekolo to kuna no wakilo to ay bajje no wakilo ken kuna ansini ya e balla yara ekolo ka sellan ba bajje no selli kay ana selli kuna asa yara ekolo to wadi kamna hudu wadi nene ma alaro min hanna hudu wadi asi ha bajje tan so daaji ma o wattu mom ko mi tampa ha burto mi ya wattam pude mino nari e kala mi yirlere gudi mami yi ekol to an ko mi danto danade ee asi on ya redane redu mi redane de kono iska awa asi am nyama nyama tiji wadi vitamin ha bajjen simi nyala ma mino nyama ha mi har mino nyama nyama tiji men di wano lacciri anandi sana welirana mi moni wattu mino yara dum e nyamgo di nyama tiji dum moddi kono nyama nyama tiji kalam ananta ma di wadi vitamin kom nyamati antama ta ko tew wala liyordi wala bofu en wala mango andi rek ene kaza masdo mango i yombi hebde do ha wala si a hebani dum pi a yar kare yirede fer fer ko nyara nam mi fer fer ko yarante parce que fer ko beyde nab ko do yiyam de non kare ko karel gorel bangirta yontere yo yontere ha lebi tari debi tari aro i fourino da wala a a e banga karel yo karel gorel ha lebi jeego aro di fourino da nafaka kare do non ko woni sabuna suka be robbe yiyat farilla lewru yo lewru ko de kare wala rabe ha be watta yiyam goddan de kare kala be wala suka be be ha ta be hebani nyaw yirere anemi o ko do woni nafaka fere o bajjen a jaram enen suka be enen pori accirande dum yila enen pori waylanteji nyamanteji men di wana dum kalan yaran de do kare mbirede fer enen gandi de pa kare ma en wallude sabunanta de ferde e wawi en beydande ji jam men dan kon enen pisuka be enen pori dum yarde yentere yo harere worere halle bitari pour kago den o do nyaw mbirede anemi minister jogido bangal cellal bandu Nutrition International et UNFPA okuno on o spot video.